Ndile yo aduna yasonitan jeeri. Ko kon ɗon digiron mbalanno min mbalanam pijjano min mbiɓi Muttar. Aliou Muttar Ammar kuma dene balaɗo moɗi dulo. Muttar Aliou Yero mimi ngolel waɗo. Dulo woni jeeri gurel bobo tagoro ñakaka. Sangu Jibeeri Tule gawaɗe celi garwe babo Jibeeri mbedda mali boolo. Fafadatumul ayni minni sababatan. Gande lele wonti kam wura. Ko waɗi weli yawoɓe. Jimi Ammadi Awa arɗo Demba Sow gi sammutel malaɗo. Salma bunu saba bayel goori. Amadou Saydou Malal Ammadi tan mugal Ali Malum. Ali Malum jama jaaje joni tengel geɗal. Ndi Salma Mudu sama bayel goori. Yay ma e Mamadi Awa ɗo Demba o sogi sammutel malaɗo. Ndi Amadou Saydou Malal Ammadi tan mo galo Ali Malum. Gorko fonde nanango. Koɗo mbino mi am jaro jaro markere. Ham jaru jari yara mawlun. Ko ndimino mi Mamadou Dia mi firtani aadi. Kono mbino mi gorko mo caskono e bidamba. Ndi Amadou Saydou Malal Ammadi tan mo galali Malum yama jaaje joni. Ko garno mi ndere ballaga. Ko jafan sidi soro kume gajoɓe. Ko ɗon garno mi ore fonde cile bummuy yaay. Wuro bummuy jibe bummuy Saydou. Daba Baba Ismaila ceenal Bubu Mar Malik. Aynde ballay wuro molo bunge njakiri. Gole sare am jero baba. Liduɓe colay jamma gure ilman mbare. Siwol sare wuro baydan lay. Godoy belal gande ɓargan yulani. Jarama. Allah jarama, a jarama, kono kadi mi weltinan ɗon e kadi, mboɗo weltina ɗon e kadi jinnaɗo, mboɗo weltina ɗon e kadi Maymouna Oumar Faty, debbo Diouma Hamadou Moudou Ganne, o ɗon ko tanum Penda Farba Siré Sow Sadio Mamadou Guilel. Ko debbo ñeeño ne kadi mo ganduɗa ne kadi ko ñeñaɗo, kono kadi ko debbo